weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedderɗo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to mbañ to winding to dabbe to dabbana to jawaldi to ñabina to gurela cooga to hijaja to tampitaro to atena to burguduna to lewe to buubo awdi on takkusan juula ha to galle ceerno mamadou bocara ba to feeralla ko on takkusan juula ha to galle ceerno abou diaba soto beelel gawdi wuuro naye ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi mauritanie mohammed cheikh la ghazwani e rogere ɗiɗi ɓere kay ko fati e jagorɗe li makko ƴetti tigui guila kikiɗe hanki o ko fati e gurto woni foftere mabɓe balɗe sappo e joyyi walla mbiyen jonte ɗiɗi leydi sénégal ko alarba hande o sappo e tati lewru août woni maggal grand maggal touba ko leydi mali cukkela kokkola mayga gonnoɗo premier ministre laamu leydi mali e oɗo saaha joni o waali jamma makko gadano kay e nder kaso leydi Ghana ko suka goto footballeur petto foggo koyngel e saaha match amical ko hen tigui o wasi fittandu makko e nder stade kedde afrique jabbo tobino Alassane Oumar Mbodj kabaruji men joolam jaɓeri ma jaaha to leydi Russie to leydi Italie to leydi Israël bisimilla men ketki hotodirte joni joni pren paccira salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare tv gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa gando bindi laaɓade leɗɗe jadinde ɓalawale danwal kala gorko mo melga wuuro jinneji Allah luɓirimo gandal omo safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirol omo safra rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam sita rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe ustaraɓe kala gorko mo melga wuuro jinneji ene safraɓe en wonduɓe prostate ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leecce kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji e wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate safruji estomac ma fonno kala so tawi on jokkodiri e nder balɗe tati ceerta hen ha laaɓa gorko mo melga wuuro jinneji hewɓe ɓe safruno jokkodirno makko mbaɗi audio ji kolori tigui ene jetta Allah ene juwono jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa saabu guila jokkodiri e makko dendagal rafiji cuminoɗe e ɓalli men guila hen woftunoɓe ha ɓen wondunoɓe prostate fonnoɓe oppirede e wondunoɓe estomac ne goppuno gueɗe kewɗe e oɗo saaha joni kolori tigui wonde jiitima koye men ha no hannirta ni gorko mo melga wuuro jinneji ne andina dendagal kilne e makko e oɗo saaha mo tawe to leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko numéro makko ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Dakar tawi ɗon miñi kono wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawi ɗon ɓi nene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum téléphone mbatta ko 00 221 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon mbiyi kono wiye ceerno Abdoulaye numéro mum téléphone mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune ko newiɗo sanne sanne
mbadden dalɗo faade makko. an neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaadoru neɗɗo toƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu muma joguiɗo AVC jogui cardiaque jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah. gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma. a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jama ɓandu musoru koyɗe musoje keceje musoje joguiɗo AVC jogui cardiaque yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa. gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. sa yiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala. so tawi ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badara Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonɗa koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonɗa koto Zambie jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan woni muɗuma. Kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam hiire moon musidɓe tedduɓe eɗen gone alarba 13 lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyya habruji moon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide hen to banggue nate ɓosoje ko meñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbirɗen gardini kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗorɗen to leydi Mauritanie jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate awo biteɗo Elva Dila Wula Siddati Wula Ahmed Louli o waɗi exposé makko talata hanki o 12 lewru août hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi ko fati kay awo e nder leydi he eko gartamma muɗuma o holliri noon wonde secteur awo kay ƴellitima no fewi yettima podoje mum kewɗe kay tijjanoɗe e muɗum o holliri noon e nder hitande 2024 mayne nde o holliri ko fadde 1 500 000 tonnes woni million ne fawi temedde joyyi ujunere tonnes walla mbiyen million e feccere tonnes ko ɗum tigui woni ko awa e nder maaje kadɗe leydi he ko je holliri noon ko yeeya caggal leydi kay woni ko wiyete exportation ɗum yettima ha 1 million tonnes woni million tonnes ɗum noon tawi koko yeeya caggal leydi on ɗina liɗɗi noon jeeyi aɗa caggal leydi o holliri tigui wawi jibbinde woni ko wiyete man mum yettima tigui ha 4.4 milliards tawi ko haalisu guya e limore hisere nde so tawi kay koye limore hinde nde yettima ha temedde 4 e sappo milliards woni 410 milliards tawi ko guya émero o holliri noon wonde secteur awo ngo kay ina gollina e oɗo saaha joni kene ɓuura temedde 3 ujunere neɗɗo tawi ko Mauritanie o holliri kadi wonde nder hitande 2024 nde fodde 55 tonnes liɗɗi rokkirama miskineɓe nder leydi he tawi kay koye mbadi social
ko leydi Mauritanie ha joni keddoɗen nduɗo lewru tawi ko lewru uta ndo gonɗen ɗo ko lewru kay wonande gurte woni les vacances wonande kay ɓen gouvernement leydi ndi woni jagorɗe ɗen e jagorɗe ɗe dogere arwanini ndona rogere arwanini nde kay ɓen jeehino gurte mumen mbaɗi jonte ɗiɗi ko ñalawma hanki o ɓe ɓamti gurte mabɓe rogere ɗiɗi ɓere nde noon kañumenne kay ko alata ko talata hanki o caggal nde jonde jagorɗe joɗino kay tawi koye gardugol hooreji leydi ndi nden nde jonde nde gasi ko ɗon tigui rogere ɗiɗi ɓerde ene wawi yaade kañumenne gurtu men jonte ɗiɗi e nder nden rogere ɗiɗi ɓerde noon yahoɓe gurtu men fuɗɗiɓe yaade gurtu men guila hanki kiide fayi jamma fayi subaka hande o ne tawe hen hoorejo leydi ndi hono Mohamed Cheikh Ghazouani Ahmed Cheikh Ghazouani ne tawe hen tawe tigi e nder ndeɗo roggare ko fuɗɗi noon o ko oɗo saaha joni noon o hollirama tigi kanko noon kanko hoorejo leydi ndi noon o holliri tigi wonde vacances uji makko kay o waɗita ɗum ko toon to Foutaji mabɓe woni ko ɓe mbiyata Badia hikka laamu ngu koko sali kay dendagal ministre uji e ko cadre uji ɗi kala e fonctionnaire uji mawɗi kala koko kaɗa kay waɗoyde jilluji men woni gurti men koko kaɗa kay wadde caggal leydi moni foof wiya kay ko yo waɗa gurti mum e nder leydi he yaaha e nder région mum e nder wuuro mumen ko ɗum tigui woni ko laamu ngu ƴetti ndeɗo feere tawi kay ko yidde e dendagal ministre uji ɗi kala e dendagal ko cadre uji ɗi kala ne mbaɗata vacances uji mumen e nder leydi he kanko hoorejo leydi ndi noon ko vacances uji makko waɗa tigui koto wuuro mabɓe ko wuuro makko noon wiyete ko Boum Deyda noon tawe nder région de Asaba ko toon kadi o waɗno vacances uji makko waɗi tigui fetoji makko rawane vacances uji makko rawane ko toon tigui woni to wanno ɗum ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen police halfinaɓe nden kay kisala Nouakchott ɓe kolliri tigui wonde ɓe jiiti ɓe pirti réseau molanteɗo Allah tawi ko dartonoɓe ko wiyete super fraude et piratage informatique ɓe puɗɗinoma noon bomde fodde capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗo neɗɗo ɓe hen ɓe natata koye compte banque uji men ɓe mbawa siggade kalis siɓade kalisaji men ko fuɗɗino kay tinede kay koɓe puɗɗi ñamde e haalisaji yettinoma ha capanɗe jeeɗiɗi e 3 millions tawi ko haalisa ogoya e limore hinne nde police noon holliri teeɓima sagataɓe jeetato dillannoɓe on fannu kamɓe kala noon ɓe mbaɗama defere talata hanki o 1 août 2025 ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Seydina Ali Wul Mohammed Khouna ko neɗɗo dawrugol gardiɗo landa dawrugol tawi ko landa Lunda ɓattiɗo no fewi Mohamed Wul Abdoul Aziz gonnoɗo hoorejo leydi ndi kanko Seydina Ali noon o woni no ministre ko kanko ardi kaɗo landa tawi ko landa Lunda o wiyama teɓ noon talata hanki 1 lewru août e nder région makko to Hoddel Chargui noon tawe ujunere temettere kilométre hakkude mum e Nouakchott ko toon tigui woni ko nanga ko police noon arinimo e nder boursa makko to toon tawima police ƴettimo wawi tigui yaadude e makko koreji makko noon koliri tigui wonde kay ɗaccon haqqe koreji ɗi koliri wonde kay o ƴettama ɓe ganduɗa tigui holto o farna hono no holli kay ɓiyi ko biteɗo Mohamed Khouna windi windande mum e hello mum Facebook kay wonde oɗo saaha joni kay wonde bammakko ko baɗaɗo enlevé politique waɗi tigui ko ɓuura dole tan ƴettama nawama ko jikkintoɓe makko noon woni avocat ji makko kolliri tigui wonde kay ko direction régionale de la sûreté kañumen nanguimo nayimo tigui toon to Badi mbawi nawdemo toon to Nema e oɗo saaha joni omona toon mofta ɓe kolliri kadi omo jogui kayit biteɗo liberté sous contrôle judiciaire cifnoɗo guila nogas jeegom lewru mai hitande ujunnaje 2025 tawi kadi validité mum ko lebbi ɗiɗi on kayit noon validité mum gasno tigui nogas jeegom lewru juillet mayno ndu hay renouvellement goto kay ala mo laamu ngu waɗe makko wonde kay ha joni mo heddi ko wiyete sous contrôle judiciaire ko hitande nde dari noon 2025 nde ko dari faade oɗo saaha joni ko ngollo watti lawol nayɓi wala ko Sidina Ali Khouna ine nangue nder leydi he ha joni habruji men demgal Pulara sennummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paadena to leydi Sénégal noon ko talata ko alarba hande o 1 lewru août woni ñalawma grand maggal Touba hoorejo gendi Sénégal hono Bassirou Diomaye Faye waɗi attaque mum faade khalifa général des Mourides hono Serigne Mountaga Mbacké donade khalifa o donade Mouride naɓe kala no ndidotno e nder wonɓe nder
leydi ha e diaspora kala e batake o nono o windi ɗum koye hello makko x e nder batake kadi o dunima khalifa o nde Allah junnata balle mum moƴƴine batte lowa hen cellal timmugal no fewi so hokkamo kadi doole no ɗo wiri ko ardina ko o ñaguima khalifa o kadi nde ñagoto Allah nde tigui jaam dumoto e nder leydi Sénégal leydi ndi wona leydi dejere wona leydi ɓamtare kadi wona leydi potala hano hannirta ni ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen ñande altine ɓennuɗo ko tonuji nayyi tawi ko marchandise uji ɗi happuji mumen gasi woni périmé e cuuɗiɗi kala kañumen duppa to saraya jaru on marchandise noon ene qime ha ɗiɗi piccal ɗiɗi million ha ɗiɗi piccal ɗiɗi million tawi ko France CFA ardi cérémonie o noon ko fate on incernation ko cikko préfet hono biteɗo Mamadou Farba Sy marchandise uji ɗi noon ko jippe marchandise uji ɗi noon ko marchandise uji ɗi noon tigui ko jippinade kay ɗi duppa tigui ko jinde mawde nden jinden tawi dow lawol faade fanaji autorité ji kewɗi noon mbawi tawtorede oɗon cérémonie ko wayno brigade d'hygiène noon kañumen tettino ɗina marchandise uji e juuɗe commerçant ji ɗi nunɗani ene tawe hen noon e ɗin marchandise uji tawe hen biskitaji wondude e bonbon ngaji e boisson wondude e kocce e médicament ji ɗi moƴƴani e ɗi happu men gasi kala laamu ngu noon erima dendagal commerçant ji ɗi kala e kala saaha nde jurnitto marchandise uji men kala hen ko tawi kay appu mum ko gasi wawa jippinde ko adi kay ko kilineɓe ene cooda o erima kadi kilineɓe kala coodɗo marchandise kay nde yurnoto kay so tawi appu mum gasani walla ala ha joni habruji men demgal pular koto leydi Sénégal keddoɗen ha joni hujjikkintoɓe Lat Dioba ceerani kay wadde kala saaha ɗaɓɓande no client mabɓe kay yaltiri kaso hay sinno koye mbadi liberté provisoire ine wayno kam e oɗo saaha joni ɗaɓɓande nde jaɓama guila talata hanki 13 lewru août hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi chambre o chambre o kay jaaɓi o yalta kaso tawi koye mbadi ko wiyete assigné en résidence woni tigui o heddo nder galle makko tawi o yaltata o wona galle makko noon tawi kay koye jimade justice o assignation noon ko galle makko to an mariste fort B villa numéro 54 tawi ina wonde ko wiyete surveillance électronique woni tigui taw jaw électronique ene waɗe e makko ina tawi kadi jaw ene wondi noon e charɗi ɗina charɗiji noon ɓe kolliri tigui sharɗi gadan o kay ko heddademo kay e heddademo kay heddademo e yaltude taw kay haɗademo yaltude galle makko kay tawi alda e yamirode tawi kadi ko yamirore windade o yaltata galle so wona tigui o heeɓi yamirore sarɗi ɗiɗaɓo o noon o tottita passeport makko noon greffier du cabinet d' instruction o nanga passeport makko sharɗi tataɓo o noon o haaldata ɓen direct ni en direct kala kay dendagal ɓen témoin ha tengti noon e biteɗo Hammadi Sow e kala neɗɗo kay tumaɗo impliqué ko tuma ko tarɗi nayaɓo o noon o jaɓa kay notoyade justice e kala nde o nodda kala waktu mo ɓe noddimo e kala ñalawma ɓe noddimo taw paari kay notoyade ko ɗiɗo sharɗiji nayyi ɓe kolliri noon so tawi kay o ferguitima hen kuulal gotal ɗum ne wawi wonde sababu kay o rutto toon e nder ne ɓuurto kaso ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen alarba hande 13 lewru août woni ñalawma maggal Touba tawi ko kolol battowol temedere capantati e ɓiwol lawol Touba noon hande ene wi dakka yimɓe à peu près fodde 4 millions fodde million ngaji nayyi neɗɗo ummoriɓe kay guila ummoriɓe to Dakar ummoriɓe nder jooku leydi he ha ummoriɓe e diaspora kala tawi ko arɓe nottitade e ngal ɗon grand maggal de Touba e garde tawa kadi ona maggal Touba noon ko mawnilagol départ woni ummogol tigui ittugol kanko khalifa kanko hono mo perɗo ngol ɗon lawol kay hono Cheikh Ahmad Bamba nawedemo kay ittedemo toon farnedemo to Gabon ɗum wonno ko hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e joyyi tawi kadi ko kanko tafingol ɗon lawol bitengol mouridisme ko guila hitande ujunere temedde jeenayyi nogas e ɗiɗi noon khalifa gadano khalifa général de Touba Serigne Touba ko guila nden noon felliti kay mawninde événement o kala hitande kay so ndeɗo saaha yonti e lebbi ɓaleji e oɗo saaha noon nayyi gueloɗi jawdi gertoɗe foof nana kirse e nder Touba sirkeji ɓurana ene mbaɗe toon jimɗi ene jangge jimɗi ne jime toon tawi ko jimɗi Serigne Bamba
ngallo Touba noona maggal Touba noona wona tan ko wiyete faire spirituel kono ala ene waɗi kay ko moteur développement ne ɓamta diwan o no feewi saabu kayit ene ɓamta leydi ndi kadi no feewi saabu ko maggal Touba ene teska kala maggal Touba ene waɗa gartama kay ne jibina fodde kene qime ha temedde nayyi milliard tawi ko franc CFA guila to banggue jeeheji woni marché ji ha to ko fate transport e versement e service aji kewɗi maggal Touba noona kala kay maggal ngal noona woni kala woni tigi ko yite yimon fof ne yito hen hoore mum hano hanirni ñalawma hande o noon ko sanga 10 heures ko nden tigi woni pic maggal ngal saabu ko on waktu woni koɓe mbiyata yoro maggal ma en ketto cimtula musidɗo men seydi men Sar Abdoulaye Sarr tawteɗo ɗo saaha joni to toon to Touba Sar Abdoulaye Sarr a salminama juuram noddi hol nodduɗo Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasulu hikka noon watti 150 e ɗi wala lawol ko ene mawnine maggal Touba ɗo e wuro Touba jeyi sababu mawninde ngal ɗo henna maggal ko hitande ujunere e 1995 ɗum noon koye wawnere tubakoɓe nangunoɗemo e nder leydi Sénégal ene jaltinamo leydi ndi ene nawamo toon to leydi Gabon ɗum koye caggal kanko Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasulu wonde laynude wonande kay mouridisme e nder diwan o kala keewal yimɓe kala ne ndewa e makko ngan sanga koye sanga jimandi woɗeɓe e nder leydi ndi Sénégal ɓe jiɗani ngal jaɓɓal ngam hulɓindeɓe jeyi sababu noon ɓe nanguimo hitande 1995 ɓe jaltinimo leydi ndi ɓe nawimo toon to leydi Gabon koye ngan sanga Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul wonodi yimmo kala o wiɓe o ñalawma hande janggane kam alqur'anil karim duwonoɗe kam janggane kam khasayida ɗe defte ɗe bindumi faade annabi o sallllahu alayhi wa sallama mi wasiyima on noon tugganma tan ngeloba ha fayenma gertogal moni kala ko hattani ndefe ha heewa dokkon yimɓe ñaama ha kaara janggon qur'anil karim neldon kam duwaw e ngal ɗo hen ɗandugal ngal mi e dow muɗuma jeyi sababu ñalawma hande o ko 13 lewru août ene hawre 17 lewru safar taw koye calendrier julɓe ngan sanga noon hande o Touba ɓittodiri kewendi kala wiidi Dakar ha laaɓi ala ko heddi toon kalɗo jaaɗa ko ñamatele e ñaɓɓele tebbuli gueloɗi guertoɗe beyi e baali e kala mum bisimilla moon e bandeji kala ɗum woni maggal Touba ngal Khadimu Rasul noddi o ñalawma hande ɗo e wuro teddungo Touba ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoulaye Sarr ngam jayde Weltare TV weltare ɗiɗi fulɓe ɗo e Touba Sar Abdoulaye Sarr tebbuji ɗi noon tebbuji gueloɗi tebbuji dammiri e tebbuji nayyi e guertoɗe ɗum de jaljalluɓe e kamɓe sinno ko saago men maggal Touba gasata walla taw yontere foof e waɗa grand maggal Touba kabaruji men demgal Pulaar ha joni to leydi Sénégal kedoɗen Bassirou Diomaye Faye hoorejo ɗi yendi Sénégal o suɓima biteɗo colonel Mamadou Sall on kañum wonno ancien président de conseil d'administration catala bitengal Comico o nomimo noon général de brigade e oɗo saaha joni o heeɓi martaba général o waɗama kadi ko wiyete directeur alpha noon woni agence pour le logement des forces armées kala ko fate logement ji dadiɓe ko kanko ko biyeteɗo kanko biyeteɗo général Mamadou Sall kanko halfina ɗum o lomti e on poste noon ko lieutenant général de brigade Ibrahima Ndiaye di Jolof ɓeɗen mbiya tan nde o jogoro ɗum jaam ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keɗoɗen talata hanki o 12 lewru août aɗo junnaji ɗiɗi e nogas joyyi ko bila mo joguiɗen accident ji ko fuɗɗi wadde kay accident ji tawi ko wasɓe pittali men accident ji yahannoɓe to grand maggal de Touba ñalawma hanki o noon ɓe jaranno tigui ko 12 neɗɗo wasɓe hen pittali men so tawi kay ene joytima e konngudi commandant Yatima Dieye o holliri noon secours ɓe mbaɗi 109 intervention tawi hen 130 intervention ko accident ji laaɓi e nder ɗina accident ji noon 130
jeetato neddo dum tigi woni ko bomi en e nder ben bomi non hen sappo dido mbasi pittali men heddimbe ko barmube accident burdo musi non ko baddo jamma hanki sappo baddo nyala jamma sappo go ene weta sappo didi uto woni nyalawma hanki o sanga 21h25 minutes e dow lawol Saint-Louis tolno to wite gandom ko bis mo yide tata kanyum felbodiri e bis goddo mo hinde jaga jay accident o non accident non yimbe joyo mbasi hen pittali men no gasi do gagnima hen gagnande musune fewi di kadi he jogibe hen gagnande kakendide ona commanda jey non ene ero dendangal chauffeur kala yo tinule battata hakkillaji men no fewi usta tigi usta vitesse uji di e do kadi hakkilde ha joni ko leydi Sénégal kedoden hôpital Mam Abdou Aziz Sida Baha motiva wonno ko jolinodo kay talata hanki o sappo tedi lewru ut bamti golle hôpital non bamti golle mum nyalawma alarba hande o be bamti golle mabbe kay hano hanirti ni dendangal diƴƴe gonnoɗo e nder makko kala korsama ɗi hen kadi ciɓama laamu ngu noon nulli toon moto pompuji e citernuji kiɓutoɗi ndiyam foof mbawi arde toon hono LONASE wondude gendarmerie wondude police e sen o kala mbawi tigi directeur hôpital o kamɓe kala ɓe mbaɗi délégation ngaji ɓe mbawi yettade oɗon hôpital ƴewde kay golle ɗe délégation kadi mbawi yettoyade ɗiɗo nokkuji ko wayno nokku to wiyete Kuli e to wiyete SGBS e to wiyete Kera Khali e nokkune wiye Fugui ha to wiyete Kera Matar e to Jidda ha to HLM kala ɓe mbawi yettade toon ɓe jettima kadi ha to suudu safri woni dispensaire tawateɗo to legal Medina ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ardiɓe catal walla bien ardiɓe société Dakar Dem Dikka karuji société karuji Dakar Dem Dikka ɗe kolleri tigui weltare mabɓe mawde no fewi e darde mabɓe fayidinde kay ko fati nawgola yimɓe garaɗo gara maggal Touba ɓe kolleri noon ɓe ndendini otoji bisuji kewɗi no fewi wawi ndendinede kay beele ene wawa nawde yimɓeɓe to ummade Dakar faade Touba tawi kadi biyeji ɗi ko 4000 francs CFA tan haydara ala ko ɓeyda e biye ɓe kolliri noon wonno fandare mabɓe kay woni objectif mabɓe hitande hikka nde ko wawde nawde fodde ujunnaje nogas neɗɗo ummade Dakar faade Touba kono objectif mabɓe woni fandare nde yettima ha ɓenni saabu ɓe kolliri ɓe nawi nogas jeetati ujunere koye bisuji mabɓe jeeyi faade toon to maggal Touba hono directeur général Dakar Dem Diga o holliri tigui juɓɓudi o holliri kadi juɓɓudi ko fate hono juɓɓudi jagol ngol ko hono ndi juɓɓudi kadi waɗete ha yimɓeɓe yanoɓe hen ɓe foof ha mbawa artude dow jaam e kisala tigui hono reni retour o ha wawa haniri ni o holliri noon gartal ngal noon fuɗɗoto ko alkamisa janggo o tawi ko subaka law ko nden fuɗɗoto yoga yimɓe puɗɗoto artude o erima noon dendagal chauffeur eɓe Dakar Dem Diga dendagal chauffeur eɓe pétricleji kala nde mbawata yarude jaam beele falade e salade accident ji e dow lawol ha joni ko leydi Sénégal keɗen alarba hande sappo e tati lewru ut laana ndi o ko tawi ko Air Sénégal ko jalogal DL 217 Delta Airlines ummino ka Dakar ene yaɓani dowlaji dentude Amérique ene yaɓani toon to New York to dowlaji dentude Amérique nden laana ka di fodde kene wona waktu woni 1h de temps ko ɗon tigui ko hayliti ko watti demi tour ko arti toon to Bowal lade diwoje ngal AIB woni Blaise Diagne woga waɗi tawi ko wiyete retour d'urgence ko sanga 12h17 e saaha kay ko timnon e mayo océan Atlantique ko ngana sanga kay ko hayliti ko arti toon to Bowal lade diwoje ngal Blaise Diagne lana ka noon ko Boeing 767-300 samu yiyama yimɓe samu noon yiyama tigui ne keñono fewi kañum e otoji mumen kala enen jaɓani piste to lana ka juuroto to ɗum noon holliti tigui samu noon kala nde yiya ene heñonon kay gueɗe ni heewi kay tawa ko lana ka ene jolni mo seldani en keɓani hen noon ko ɓuuri ɗon labde so tawi en keeɓi ko ɓuuri labde ko artiri ka ɗon lana ma en mbaw artude ɗo hano hannirtani habaruji men demgal Pulara sen ummima toon to leydi Sénégal paɗen sen ummima to leydi ha joni koto leydi Sénégal keɗoɗen to leydi Sénégal jeeyan ha toon to Dakar kettoɗen musidɗo men sehli men Ama Sambalo a salminama juuram. Waalaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Ghali Abouba mi saminima kadi mi juurimama mi samini denndangal bandiraɓe toɓe weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe anduɗinma Ghali Abouba kabruji men ɗo e nder wuuro tottungo Madina Gounas on musidɗo biyeteɗo Ibn Oumar Ndiaye ko ɓiɗɗo Madina Gounas naajo guuɗo toon to leydi Gabon alhamdulillah alamin noon o jogui boutique mo kanko Ibn Oumar Ndiaye o
al waɗi noon won musidɗo goto en ɗon e ɓiɓɓe leydi Gabon kala sa arabitique makko ɗo samindema kono kadi so ari ɗon taw kanko ceerno Ibrahima Ndiaye omo yeewa ordinateur makko ko fate gueɗe Daka ko fate gueɗe Madina Gounass ha e hollidde ceerno Jama Tidiane Ba omo yeewa ɗum kala saaha kanko musidɗo on ɗum welimo e on saaha noon kala saaha o ara birik ɗo so ari o taw on yeeɓa gueɗe Dakar mbiɗen ni ha e ceerno Jama Tidiane Ba caggal mum so ari kadi o tawi on nangue gueɗe goɗɗe wiya ɗum nangganam marabu Madina Gounass o nangganama kadi ni woni caggal muɗum on wiimo ande Ibou Mar jiɗ mi naata l'islam e juuɗe ceerno Jam Tidiane Ba o wimo bisimilla ɗum ko kalde parɗa basi ala hen sa ari Madina Gounass mamo hollodira ceerno ko noon tigui o waɗi kanko on musidɗo o waɗi Madina Gounass o yindira ceerno wimo Ibou Mar wadde machallah kanko on musidɗo omo welti omo weyti no fewi no fewi oɗo saaha mo gonɗen omo tawi ɗo nde wurtude ngo Madina Gounass kala e saaha no omo yaha toon to guesa ceerno ɗon o osa peltal nan toon kanko o wacco jalo makko omo rema omo barki e guesa ceerno Ba ɗum wonnimo weltare no fewi no fewi kanko ceerno Ibou Mar o mo ganduɗa ko tuubɗo naata l'islam na wiya ɗum nangganam marabu Madina Gounass o nangganama kadi ni woni caggal muɗum on wiimo ande Ibou Mar jinmi ko yaade Sénégal mi yaha Madina Gounass mi naata l'islam e juuɗe ceerno Jam Tidiane Ba o wimo bisimilla ɗum ko kalde parɗa basi ala hen sa ari Madina Gounass mamo hollodira ceerno ko noon tigui o waɗi kanko on musidɗo o waɗi Madina Gounass o yindira ceerno longguinimo konko shahada o naati l'islam ceerno indinimo kadi gonɗo seba ko ari ga o wimo Ibou Mar wadde machallah kanko on musidɗo omo welti omo weyti no fewi no fewi oɗo saaha mo gonɗen omo tawi ɗo nde wurtude ngo Madina Gounass kala e saaha no omo yaha toon to guesa ceerno ɗon o osa peltal nan toon kanko o wacco jalo makko omo rema omo barki e guesa ceerno Ba ɗum wonnimo weltare no fewi no fewi kanko ceerno Ibou Mar o mo ganduɗa ko tuubɗo naata l'islam ɗo wuttide ngo Madina Gounass o holliri noon nde o arata nde ɗo gollotoɗo o ñaagui ɓen tan yo dokkum fodde balɗe 15 dokkamo congé omo yaha omo ara e on saaha noon caggal ko ari ga ko ɓe noddimo mbimo ɓeydinimo hen lewru wondu wadde wonnimo weltare wonnimo ɓeydare o hayti kadi heñade kanko on e Ibou Mar o naaɗo l'islam o weltima no fewi o yi kadi wuuro ngo o yi seereɓe o yi kadi jatikaɓe foof wonnimo weltare ɓeydare han hande haali Abouba ko musidɗo won Amadou Samba Lo ɗe Madina Gounass feeɗo weltare TV weltare ɓe fulɓe aljanma haali Abouba Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andine ma salminima donima kadi gonɗo sababu ha o wawi nadde oɗo diine islam eɗen ñaago Allah kadi nde Allah junnata gurdam ceerno lowa en cellal dumingal allahuma amina sen ummima toon to Madina Gounass koto leydi Mali paaɗen to leydi Mali kokkala mayga kañum wonno hoore jagode laamu sabbo dowle leydi Mali mo tawi oɗo saaha joni e nder kaso o waali jamma makko gadan noon e nder kaso jamma makko gadan o waali nder kaso e mbadi garda wi ko brigade de police nationale économique et financier woni tigui halfinaɓe ko fate rewdade bojjingol ngaluji leydi kañumen convoque nomo e oɗo saaha joni caggal nde ɓe convoqué mo ko ɗon tigui ɓe pelliti uddudemo o waali jamma makko gadano e nder kaso hono conseiller makko juridique biteɗo maître Cheikh Oumar Konaré o holliri wonde cukkela kokkola mayga convoqua ko sanga 9h kono o joɗima ha 14h o yiyani gaddu noddudomo ɓe o yiyani ɗumen caggal ɗum nen ko ɓen tigui pelliti waddemo garda vi ha joni ko leydi Mali keɗoɗen lo CSN ko catala dariɓe haɓade ko fate drogue e nder leydi Mali ɓe koliri tigui wonde ɓe teɓima drogue kewɗo ɗo fewi to nokku biteɗo Bogoni ɓe nangui kadi baɗannoɗo trafic drogue o nanga noon ko sara nokku bite hakkude wuuro wiyete hakkude nokku biteɗo Yanfolila e to wiyete Kalana e wuuro wiyetego Traworela o wiye noon MK ko Guinée najo o yeyanto noon o yeyanno drogue o koye nder bar makko tawi omo jogui bar koye nder on bar o yeyata o tawama noon omo jogui temedere o tawama omo jogui ujunere pelila tawi hinde tramodol ko podɗe ɗaynoje o tawama kadi omo jogui fadde ujunnaji tati pelila podɗe biteɗa jasse pana foof ko ɗaynoje wondude fodde temedde tati paquet cannabis wondude gramme uji 6 tawi ko drogue poudre danejo ɓe nangui kadi complice makko woni mo gollotto ɓe nangui ɗum on noon ko malinajo inde mum fuɗɗori ko alkulal A gasirta ko alkulal T ha joni habruji men demgal pulara
men ngal pulara talata hanki sappo e ɗiɗi lewru uta horejo laamu sabbodo leydi Mali hono général Darmé Azimi Koita ordima cérémonie on cérémonie ko puddu on cérémonie ko tottirgol puddugol pecciragol walla puddugol ko wiyete plan national de réponse à la sécurité alimentaire édition 2025 ko peeje noon ƴette ko ƴettade kay haɓade heege e nder leydi Mali e waɗide kay miskineɓe yimɓe ɓurɓe miskinade oɗo saaha nder leydi Mali cérémonie o noon o yuɓɓi ɗum koto nokko biyeteɗo sogoni ko e nder commune 6 mo Bamako to siège catala bitengal oppama yimɓe hewɓe noon yimɓe martabuji towɗi kay mbawi nottade hen mbawi tigui ko wayno kay ɓen ardiɓe des grandes institution ngaji mawɗi e les diplomates wondude e partenaire uji technique et financier kala ko wayno représentant PAM programme alimentaire mondial e invité ji kewɗi goɗɗi mbawi tawtorede oɗon cérémonie hitande hikka 2025 nde noon ko fodde à peu près kene qimen ha sappo e ɗiɗi milliard tawi ko franc CFA ɗum woni ko laamu ngu rendini kay gam yidde wallidde miskineɓe e haɓade kay haɓade heege e nder leydi Mali fodde te nogas ɗiɗi ujunere temedde jeeɗiɗi tonnes céréales woni gawri ko ndi woni ko soda ene feccire ɓen ɓurɓe miskinede woni les plus démunis les plus vulnérables nder leydi hen gouverneur région de Kita wondudemo gouverneur région mo Dioyla e gouverneur région mo Nara wondude gouverneur district Bamako monen mabɓe kala wawi hebde kay dotation mum hano timen ni ko fati e oɗon région mo ardi o koma région mo ardi noon caggal kay nguura kay taw ko nguura faade nder ɗiɗon région ngaji yesso caggal yesso noon ɗum waɗi ko yesso hoorejo leydi ndi o yetti noon kanko hoorejo leydi ndi noon caggalle ɗum gasi o wawi kay yettade nadde nder dépôt ji ɗi kala to nguura ka mofta o wawi nadde e nder ɗiɗon dépôt ji kay andude kay holko woni e nder majji e nder hen kadi o wawi tigui wadde laamu ngu waɗi subventionné kene qime kay jeygol sappo e goho ujunere e temedde joyyi tonnes woni sappo e goho ujunere e sappo e goho feccere ujunere sappo e goho e feccere ujunere tonnes woni 11 500 tonnes maaro tawi kay ko cogguji o laamu waɗi subventionné o yeey kay tawi ko cogguji bebɗi no fewi foof noon ko gam yidde wallidde ɓen miskineɓe nder leydi Mali e mbadi haɓade heege ha joni ko leydi Mali kaɗuɗen OCS ko catal halfinaɓe ko fate haɓade drogue nder leydi Mali ɓe kolliri tigui wonde ɓe teɓima temedde capanɗe joyyi e joyyi brique tawi ko drogue mo hinde cannabis ɗum koye nder Bamako e nder balɗe seeɗa tan ɓe iɗi teɓande arawenide noon ko 7 août wonno to nokku biteɗo yirimaji Zermi toon noon ko temedere capanɗe jeeɗiɗi e joyyi boule cannabis ɓe nangguno ene qime ha capanɗe jeetati e ɗiɗi kilogramme ɗum woni koɓe nangguno toon ko debbo goto noon kañum e joom galle mum jeeyatno gorko o noon heeɓi fartangue furtade debbo oɗon teɓama e oɗo saaha joni ene tawe e juuɗe dadiɓe balɗe 4 pawi hen woni ñande sappo e goho lewru kadi ɓe mbawi teɓade fodde capanɗe jeetati brique drogue e nder société ɗum noon ɓe nangguno ɗum koye nder société de transport goto ha joni habruji men demgal Pulaar se ɗum to leydi Mali waɗɗani Gana koto leydi Gana paɗen to funnague leydi Gana ko tana musso woni toon e saaha kay foftere sukaɓe kay gonno wadde tournoi tawi ko tournoi amical fogu koyguel ɗum ko alata ɓennuɗo ɗo e nder terrain ko ɗon tigui e jour uji ɗiɗi pelɓodiri nde ɓe pelɓodiren jour uji ɗi foof mbarmi hen goto kam ko ɗon faɗi dillata dalata nde ƴetta noon nawa tigui to cuuɗi cafrirɗi docteur ɓe kolliri tigui nde o yetti toon o ardani e wonki makko goɗɗo o ne gañimi hen gañande musi no fewi oɗo saaha joni nana entiri e nder cuuɗi cafrirɗi ha joni habruji men demgal Pulaar roɓiɗo kedde Afrique jabɓoɗen ko musidɗo men sehi men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbodj a salminama en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayaw TV kabaruji men ɓuuri tewtude e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi hono Gambie toon nde aɓe jogui taw kadi ko hono mettere ko no fewi wonande hono leydi Gambie caggal kayde cukalel muyɗowel sanki toon e joomum caggal kayde nogel ko cukalel ono dewel haddina toon ɗum noon yo dañi noon ko wiyete ko hémorragie ko caggal kayde ndegel haddinade ɗum noon wonno ko ñande sappo lewru taw kadi ko juko ujunaji ɗe nogas e joyyi ɗum noon police o mo Gambie en waɗi hen bayyinako wi noon wonde e nder hello mum heeɗingo Facebook wi noon maɓe mbaw kadi wadde hen taw kono enquête janƴo no fewi toon to leydi hono Mali kamɓe nde e oɗo saaha aɓe gonde kay e sunare e jaltugol aduna on mawɗo taw kadi ko fatti kadi e dawrugol gandaɗo ko on ko men wonde kadi jaagogal
ko gueɗe caggal hono leydi on biyeɗo hono Kebile Dramé tankiɗo ñande talatare sappoɗi lewru jugo ujuna ila nogas e joyi toon to laamoɗo ko leydi hono Faris hono Paris caggal rafi cellal dumingal ɗon wayi noon kanko oɗo taw waɗa ko neɗɗo gandaɗo e politique kadi ko joggatinoɗo hono landa mbiyete que la renaissance nationale woni parana e nder leydi Mali nde ɗum noon caggal kay nde ɗin landaji kono puusa taw fusi ɗum ko laamu saɓoru ndu kanko Thierry Beye Dramé kanko noon ko darinoɗo no feewi ngam wadde kay haɓade kay laamu ngu mbaɗa démocratie ene arta kay e nder leydi ndi ko on tigui rutti e jomum ñande talatare 12 lewru jugo ujunaje ɗiɗi nogas e joyyi toon to RDC Congo ene wayde gila kay taw kadi ko FDLR kadi waɗano réalisé ha hande koye fargol balɗe 50 wonande kay wono caggal kay nandiral Washington wonnogal toon ene wayde ko joni wona balɗe 50 gila kay cifnuɗo ngal waɗa gila nogas jeeɗiɗi lewru juin e ɗum noon e wayno tawa ko nandiral deƴal hakkude RDC Congo kañum e Rwanda ɗum wonno ko toon to Washington Ghali Abouba ko ɗum woni tonɗuɗen dongre Afrique e ñalawma hande o taw wona ko dande musidɗo moon Alassane Oumar Bodji gorko mo Sandogo ngam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Bodji golle ma jooɗi peewi ko anuddi kabruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Sileba to Moƴƴarna ha to galle Sama Sa ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to PK8 ha to galle makko Daril Barke ko taari ɗum kala kabruji men joolam jaɓeri koto leydi Russie paaɗena talata hanki o 12 lewru août koninkoɓe leydi Russie e kolliti wonde mbaɗi opération ngaji musɗi no feewi e nder Ukraine ɓe mbaɗi kadi taɓal manggal no feewi ngal hono mum kay ɓe mbayri wadde kene wona hitande joni hono no holliri Moscou ɓe kolliri kay wonde ɓe tetti ñalawma hanki o guure ɗiɗi e nder leydi Ukraine taɓal ngal ɓe mbaɗi noon e nder 24 heures ɓe kolliri ɓe jeehi ɓe ɓeydima keɗe kene qime ha ujunere ha 110 kilométre koto leydi Israël paaɗen to leydi Israël gardiɗo koninkoɓe leydi Israël woni chef d'armée o waɗi approuvé woni o siifi o jaaɓi feere Ben Yamin Netanyahu ƴetti kay haysino ko feere bonde wadde kay ko wiyete contrôle jogade contrôle à Gaza ko alarba hande 13 lewru août 2025 ko nden tigui o waɗi oɗon o waɗi ɗum approuvé koto leydi Italie paaɗena bateau goto tawi ko bateau goto yiwi tigui e nder maaje kaɗe leydi Italie ko yiwi noon koto nokku biteɗo Lampedusa ko alarba hande o ko famdi kala yimɓe nogas basi pittali men goskiji men mbawi ƴengtinede hewɓe kadi ko majjuɓe woni ko yoliɓe cuwa yitede woni ko wiyete porté dispari musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon kabaruji mon e demgal Pulaar e sowta he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawan yiide hen to banggue netebo soje ko Saydou Abouba to Madina Gounas wuuro teddugo ko musidɗo men hono Ama Samba Lo toon to Touba ko Sar Abdoulaye Sara tawi ko Roɓid Afrique ko Alassane Oumar Mbodji ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on